kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurda bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gondo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini cengɗe nayde funnague hirnague rewo e worgo wara kadi en calmini ardiɓe ene galle he en garti e émission men gande ɓaleɓe ɓe mbiye gande mon onon ɓaleɓe kono kadi won wiroɓe ɗum fina tawa so wiyama noon kadi ne sella ko fina tawa ka tawa e mamiraɓe tawa e mamiraɓe mamti mamiraɓe en garti hande e omo ganduɗa ko ceerno gando joɗɗo gandal biteɗo ceerno Sharif Dia nam on mbayri yidemo e ɗo e galle he o wayri ɗo no fewi hande kono noon so tawi ko caggal galle o wonde mbaɗɗen émission ngaji jaltuɗen kono ɗum noon ne wayri eɗen gandi saabu ko cohlaɗo e nder aduna o hanirtu ni joni joni en mbatta haade min woɗɗode ko tottudemo o salmodira yeɓoɓe ayawa habirde Pindi TV kono kadi yeɓoɓe émission gande ɓaleɓe assalamu aleykum ceerno Sharif. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على سيد رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم خلائف الله جلوا عن موازنة فلا تقيسن أملاك الورى بهم سرعان ما فتحوا الدنيا لملتهم وأنهل الناس من سلسالها الشبم عباد ليل إذا جن الظلام بهم كما عابد دمه في الخد أجراه وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بندراب جولبي بندراب فلبي كالبيو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله سلمنا من يغنى ما الله مؤجر إن شالمني Pindi TV نابي إن شالمني جوم غالي Daouda Dia en calmini baba Abou Sambo Diop en calmini dum en ñaganimo dum Allah dendangal gollowo do emin jalataniraada amen goto mo gandanɗano ombo usti heccanki woni Cheikh Nourou Ba e mo gandanɗane komo qaddam mawɗo wondo kadi leñol pular heddarano ko baɗo e makko o wuuri temedere duuɓi te nder temedere duuɓi nden nde wuuri tafsiri hen alquran ko wonata capanɗe joyi duuɓi e jangani ne'i fewni waɗi ko foti ko wadde fof o ruttima oɗo semaine ɓennuɗo amin ñagano ɗum Allah yalla yo Allah ɓeydu leer muɗum hodda e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e sahabaɓe wadde on mbiyama wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ɗum noon tigui rigui en donima umma islamique o foof kono en donima galle Mawlana Cheikh Ibrahim kono kadi en donima ceerno Nour mo cité Djily Mbaye duttugol jinnaɗo makko gorko hono ceerno Nourou Ba ruttima e jomum ɗum noon yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo guena moƴƴe makko ceerno Sharif Dia ko woni duuɓi a wayri Pindi holton gonnoɗa alhamdulillahi rabbil alamin tawde arab ɓe mbiyata ko almihna hallun woni neɗɗo ngal meccal ngal gandanɗani kam ngal mbaɗɗa opte pour wadde ngal kala ko ɗum namni jomum waɗat ɗum ko en Sénégal naaɓe umman wa aban ɗo jibina den ɗo janguɗen e ɗo tawden fof kono noon nelaar sallllahu alayhi wa sallam wi ballighu anni walaw aya o wi kadi lan yahdiyaka llahu rajulan wahidan khayrun laka min humuri ni'ami
Allah fewna e ma neɗɗo goto kañum ɓuri aduna e ko woni ko e nder muɗum wadde meccal ngal ko ngal ko namni fof yimɓe mbaɗat ɗum ɗum takno yimɓe mbaɗi lappol ngol eɓe gondo e caggal leydi e yimɓe ndewi gure kewɗe ɗon e gure ɗe a yeehi e nder Afrique a yeehi Maroc toon to wuro Tokorma Cheikh Tidiane radiallahu anhu kono kadi a yeehi toon to leydi Mali a yeehi toon to leydi Mauritanie a yeehi toon to leydi Côte d'Ivoire a yeehi toon to leydi Gabon a yeehi toon to Burkina kono kadi a yeehi toon to Guinée eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin ɓeɓe gandanɗane kamen caabino yimɓe jeehi toon eyyi ɓeni jarane no feewi koɓe yimɓe ɓe gandanɗane koɓe yimɓe tedduɓe yimɓe moƴƴuɓe kamen jimowo arab o jofotono wi qawmun iza nazala algharibu biladahum jaaluhu fihim fi ajallil makani ko ɗum yimɓe ɓe gandanɗane so tumorankoɗo ari e maɓɓe ɓe ƴetta jomum ɓe pawa ɗum to dow ɓe mbiya ɗum ko minen goni hoɓɓe kono ko an woni koddijo o bisimilla ma kadi mi jaɓɓama toon e neɗɗo kadi ɗatngal ko kala nani hen ɓe mbiyata ka safir fa fil asfari 5 fawaidin a yahat toon jiya ko gandanɗane a meeɗa ɗum yiide kadi neɗɗo gonɗo e ɗatngal on kadi kala ko ñaagui Allah tan Allah jaɓat sabi ko abirul sabili o wona ñiɓɗo ko birtotoɗo tan omo yaaha wadde gabonaɓe dendagal ɓe wonɓe toon Seydou Gueladio en kama waɓene muɗum woɗɓe gandanɗare ɓe jiiɗa inɗe mabɓe e guinne sabi ɗum wona kadi hormo neɗɗo mbo tottanima ndigal ya innu inde makko a fotani inni inde makko e yeesa médiaji wadde ɓe jarnama dendagal ɗo neɗɗo rewi yimɓe jaɓɓama alhamdulillah ha wayriti ɗo e Mauritanie yimɓe moƴƴuɓe wiyeteɓe hamama en kazalika e koɓe yimɓe ɓe gandanɗani koɓe tedduɓe alhamdulillah e ka nawno ko toon yimɓe wona ɓeydoyde gandal ala ko nafadirde e jeeyaɓe Allah ɓe eyyi ɗum hande ko yimɓe dañi ko neɗɗo wawa andude foof kono min jontinori ɗum saabi guilede min jontinori hen amin hen nafadira e jeeyaɓe Allah ɓe tawa haydara kewani alhamdulillah ɗum noon ko ɗum yettere Allah kono kadi ko ɗum bawɗe Allah wadiyatu ruhul qudsi nafsuka ruddaha wa min wajibati al aqli raddul wadiati Allah omo ƴetta ko wiyete ko bawgal o ƴetta ɗum o resna ɗum jeyaɗo o noon fotani bakkade ɗon sabi koye bawal Allah jomum yahata bawal Allah noon kañum takata bindana neɗɗo hatumere o waɗa o yiya walla totta neɗɗo condi walla loota neɗɗo Allah rewna ɗon moƴƴere ɗum ko ɗum bawal Allah kono bawal Allah ngal noon koma Allah branche ngal wadde wota bakka Allah yiɗa bakkotoɗo wadde ala kullin koye bawal Allah ko hen jahten ko hen mbaɗaten woɗɗo ndewde ɗen Allah ha Allah okki en ndeɗo darde oɗo istijaba cusɗen joɗade mbiyen won ko ɗum wonat Allah wonta hen ɗum wona e joni kadi eɗen ji toon to ha jokkodiral ma yimɓe leƴƴi certuɗi ɓe haaloɓe ɗemɗe goɗɗe guilay teskuɗen hen ko anglais e français tan ɓurɗa wawde hotodirde e joomum en mbala ɗum waɗananimo kadi sattede seeɗa dañde almuɓe ɓen ha jaɓma eyyi alhamdulillah ɗen ɗon daade machallah yimɓe ne jarna de yimɓe goni hakkude Gabon o kam Abidjan ha e beetede Ibrahima machallah amin ɗum ñagono Allah o waɗi hen golle mawɗe sabi ɗemgal ngal wona bawangal no feewi kono noon so tawi tan ko gonɗa ko aɗa hooli ɗum ala tan ɗo jomum dañata wot caɗele wadde woɗɓe gandanɗa hoorema e kadi pulagu noon bamude ene yaaji kala ɗo jaaɗa hande fulɓe nani ɗon koɓe jamboroɓe miɗen ɓe ñagono Allah yallo waɗanɓe jaam eyyi kala ɗo garɗa tan maɓe ɗon jogo fedde nde gandanɗane so jomum ari ma jaɓɓe no foti jaɓɓirede ni ɗum noon ko ɗum yettere Allah eyyi kadi banggal ɗemɗe ɗe ɗi ginnuɗa joni woni banggal français o kama anglais o
woɓɓe gandanɗane kamen kettanno hen yimɓe kadi bangal bambaranke o fof woni de yimɓe ngari Bamako woɓɓe gandanɗane kamɓe kettanno hen yimɓe wadde leƴƴi ɗiɗi gandanɗane ɗiɗi mbawɗen so yalti arab yalti pular yalti ɗemgal Sénégal ngal jolfe walla hawsanke woni banggue Nigéria ga ko heddi ko kam yimɓe etoto hen tan no mbawiri wadde yimɓe dañani hen hay caɗele woote inchallah. yimɓeɓe ina noddirma tawfiq holko saabi inne nde? eyyi tawfiq soɗen piri ɗum e arab woni kawrangal. sa nanina neɗɗo sono ɗannotono araboɓe idana ɓe mbiɗo waffaqakumullahu yo Allah hawradinma. eyyi ko kawral woni hande caat waalo adday am haaju o noon taw jomum tarnimo ɗo heewi addama ɗo Allah fewnamo to am ɗum woni kawrangal Allah hawridini ɗum e am min ɗum taki ñande fof miɗa ñaago Allah kala mo gandanɗane haaju ma fewata e am yalla wata abbo e am yalla wata kam andu yalla wata kam noddu wadde tawfiq o wona neɗɗo inniri ɗum hoore mum ala yimɓe ngala on jot yimɓe inde ɗeɗe ɓe gandanɗane ɗe ginnirama deɓe ginnate ɓe jondinori ɗen inde kono noon so neɗɗo ƴeewima innirima won inde wonko yeema kañum addi tawfiq noon woni kawrangal woni noon Allah wadduma e neɗɗo kawrangal ene fire ko heewi aɗa ɗanno ɗo naata e avion cihdira e neɗɗo Allah waɗa kawron ɗon gandodiron ɗon jawon ha kutodiron kawrangal woni ɗon ɗum fof kawrangal wadde ene yaaji no pamirten inchallah. tigi en naati e hitande hesere ina teska hen caɗele kewɗe askidaji kono kadi ene haala politique 3e mandat hakkunde Macky Sall e Ousmane Sonko ɗum ɓuri teskade eɗen mbawi wide actualité e hitande nde sadakaji poɗɗi ɗi hen waɗede yiyande ma e ɗum? eyyi gila de puɗɗotoɗen mi yejjit kono hoore hitande nde neɗɗo ɓooyi yaltude neɗɗo wayri yaltude wadde meɗen doore yaltude e hoore nde ɗo hitande wadde eɗen ñaago Allah nahrude ɗum bisimillah yaltirde ɗum alhamdulillahi rabbil alamin dendagal musibaji ɗiɗi gandanɗane ɗi jeyama hen yallo yo Allah muslo en hen kono bamodi ko yiya ko hen ena hawni eyyi saabi fertu jeeya o mo gandanɗane kambo Allah resdi en yimɓe na ƴeewa hen kala saaha min hande ƴewgal ngal jogimi wona tan neɗɗo arat tan mi ƴewan ɗum miɗa jooɗo min daara aduna o hande walla min daara ɓesgam walla min daara ko potmi ko darde pour ça ɗo yalti mbawano ganda no mbaɗɗa kono hitande ƴiƴe meele ɗe ene keewi eyyi wadde ɗum takno yimɓe jii hen sada kala joom wuuro kala famille kala joom wuuro yo laar ngaari ɓaleeri o yaltina ɗum sadak o waɗa dog mawɗo ya salamu koye inde Allah ɗum jilla asmaullahi husna woni 9 ɗe e 9 woni o sakko joom wuuro fo yo sakka ngaari ɓaleeri yo sakka ngaari ɓaleeri waɗa ya salamu 9 ujunnaji 9 e 9 ujunnaji 9 e 9 ya salamu taw koye jonde wotere wonata sa ɗum wawa an joom galle o ƴeewa baɗanɗomo ɗum hay siko suko mbo hellifaka ya salamu tawa ene laaɓi tos ya salamu noon koye inde Allah ɗum jilla ya salamu firataka ya an joom jam wadde neɗɗo hande bamodi sa daɗi an hoorema ya dandu eyyi dandude woni ñagade Allah ɓesgu ma mbo daɗa eyyi ɓesgu ma noon so daɗi danaka dendagal ma ɗum daɗi ɓesgu ma noon kadi so daɗi woto yondinoro ɗon hoddiɓe ma ɓeɓe mbawɗa fawde junggo kadi ɓen fof ya dannuɓe wadde hoore hitande nde ɗum ɗo koɗen koko puɗɗiɗen yiide kono kala jiɗɗo hen hisde
yo wat o sadak woto mo hen wat ɓerɗe ɗiɗe woni ngaari ɓaleri o laara ɗum kadi woot ñalawma mo gandanɗane ko kañum ɓuri hen sohlade woni alkames alkames ngaari ɓaleri nde nawora dendagal niɓɓere nde e gandanɗane koko taari inchallahu taala ma Allah waɗen tawfiq ko yiya ko hen ɗum wona ko hina haale julɗo hulɓintaki julɗo hulɓintaki julɗo woto waɗat ɗum ko gandanɗa ko hoorema ene ɗinƴina ɗum horo ñaam horo yar horo rew Allah wadde julɗo ɗum hulɓintaki wadde ko yiya ko hen solution o gaddaten kono en garata e ɗum sabi musiba ko ɗum musiba tan mayi deele ko kala kono kala jiɗɗo hen hisde yo wat oɗo sadak waɗna ya salamu walla waɗa ya salamu ujunnaji 9 e capanɗe 9 tawa koko famɗi ko ɗum ɗon adorte inchallahu taala to haala troisiéme mandat beela mawɗo leydi o waɗat soko waɗima gagne walla watta eyyi woni ni no mbirumami woni banggal fertu jeeya o e kala saaha ena yurne wonko kalnomi ɗo ɗum ɓoyani banggal laamɗo leydi ndi o mo gandanɗa hoorema hande kañum Allah resdi en mbawa hen diga Allah wi ko nder alquran asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum neɗɗo ne yiɗa wonko tawa ko yiɗi ko moƴƴani e muɗum neɗɗo ne aña wonko tawa ko añi ko ɗum ɗon woni ko moƴƴi ko e mum e Macky Sall oɗo jamanu bo jaraten hande hoodere makko nde ɗon dari ɗo ene moƴƴi kadi ene toowi kadi en jii lefal makko yeeso woni bangal 3e mandat o hoodere noon ene tego e laawol kono hoodere ene jippo e laawol eyi sabi Macky ko ɓuri ɗum ko wallude hande woni laawol Mawlana Cheikh Tidiane ngol tehri e to ngol ɗo laawol ndiga tehrat ngol aɗa torka en jii ɗum en jiiti ɗum e laawol ngol kongol rahin kongol jukunde kongol garanti sabi ala ko woni hen ko wona astaghfirullah la ilaha illallah kamo julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo nangi ngol omo tehri ngol omo respecti ngol omo respecti hilifaɓe diine ɓe enen noon en ngala ko wona ɓeɗo ceerno Ahmad Tidiane Ba Cheikh Mahi Cissé layennaɓe ɓe muriteɓe gadiroɓe enen en ngala ko wona ɓeɗo sondo wonano ɓeɗo Sénégal goɗɗum nanateɗo musibaji kewɗi kamen koɓe ndewatno ko Allah eɓe jeewa ɗum ko kañum rontani en oɗo jaam hande neɗɗo wona e joom nder galle mum jogo jaam o fayani o yiyani ko hulɓani ɗum ko ɗum dowuji kono noon koye bawɗe Allah wadde Sonko ɗo dari hande an boni e nder suudu neɓɓundu tigui ɗon paaɗen hakkude doyen des juges Oumar Maham Diallo ina wayno dossier Adji Sarr Sonko nawama chambre de criminel woni ñawoje ɓurɗe teskude wara hooren ɓurɗe hulɓinade tan ɗi ganduɗa ko wayno viol en koko crime nawama toon kono kadi eɗen tesko hakkude Imam Mbaye Niang e Sonko kadi holno jiruɗa hande jamma Sonko eyyi woni ɗo ɗo mbimami Sonko hande hoodere nde si en tekti 60% ɗum calculte mbawen ɗum haalde français 60% 60% o koko baɗono ko perti ɗum ni sabi neɗɗo sa gagnima 60% aɗa foti jogade ɓerde ma no wawi dalde kono 60% sa perti ɗum keddortaka 40% 40% o noon wawa tottude énergie yiɗa habde e 60%. 60% wawi 40%. wadde ɗo ɗo dari hande ko ɗum suudu niɓɓundu te jomum yitani damal ngal e damal ngal noon ene woɗɗimbo suudu ndundu woni oɗo saaha ene niɓɓi kunus wadde coow o noon ene heewi coow o mbo wawa wasde hewde sabi ko yimɓe po
kasbi ko wona toon wadde seɓɓene mbiya hina wawi taw gulali ummoro ɗo ɗum soynarano ko ti ɗum ɗon ɗo yeesa ma yimɓe gandu ɗum wadde ko ko jiiɗen ko bangal hoodere Ousmane Sonko koko jippi lawol bangal hoodere Macky Sall nde nani tigi hakkunde lawol he kadi enen halar tan e fertu jiya Macky so waɗi 3e mandat magani eyyi ko ngal ɗon lefal neɗɗo idi yekkitade ngal ɗon lefal mi haali ngal ko ɓoyani woni waddemo 3e mandat nde darima kadi so yeehi tan Allah ma waɗan ɗum hen tawfiq kono noon enen ɓeɓe gandanɗani enen goni Sénégal naɓe mbokala won ko Allah resnuma kono noon e kala bawɗo arde eɗen ñaagui Allah wona ɓurɗo Macky hoodere makko ene moƴƴi ene ɓuuri e meɗen kadi yimɓe il faut ko ɓe ganda ɗum gonga sa taarima gonga fenade darima ɗon gonga taretake gonga saɗa haala ɗum rew e hakkude he kala mo gandanɗane ena manquede famude ɗum yo wittu o namno Macky so inde nde calculama woɗɗo ɗum tolnoto ɗum haalatake publiquement yama o anda ɗum ɗum wona ko haalate publiquement bela meeɗi liggodirde yimɓe laamu ɓe eyyi walla Sonko en walla Macky en eyyi ɗum kam ɗum gasata kono ko banggal Macky o noon ɓuuri hettorade ɓurɗa wawa liggodirde eyyi alhamdulillah guila maire uji ha ministére uji yo foof ɗum wona needi neɗɗo no jooɗono inde neɗɗo kono ɓen ɓe gandanɗane ɓen keɗo en guila Podor naɓe foof banggal Agnam naɓe foof ɓeni ñagane Allah yallo yo Allah waɗanɓe tawfiq Allah timmina ahdi maɓɓe e président Macky Sall inchallah eɗen ñaago noon Allah jam e leydi he jam si en dañi jam hubtodini jam ɗaccani haydara tigui eɗen terodira e hojomaji ɗi nooɓo beela aɗa golla ɗum ha joni a meeɗi wiide nooɓo wona ko fijirte eyyi nooɓo bamodi ko wona to duuɓi seeɗa neɗɗo koko arretno ɗum saabi fijirgol ngol gandanɗani yimɓe ene pijira ɗum nooɓa yo Allah yaafa en sosoɓe hande walla demdemɓe ɓe ɓe jiiya ɗo debbo tan ɓe jiiɗa fiddude makko ɓe mbawa dañde makko accès ɓe mbaɗa feere ɓe kaɓɓa ɗum ɓe pidda e muɗum te sa fijiri ɗum ha paari surti nooɓoji ɗiɗi gollatmi hande jomum rewat ene sukkema ɗum ɗon ko ɗum lor nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi woto lornu wadde neɗɗo yo reeno lor wadde hande nooɓo ngo komi arretnoɗo ɗum kono hande somiɗa watta ɗum koko laaɓi wonata firti noɓanta tan joni noɓannatmi ko suko debbo dewgal mo gandanɗane o yiɗi resde omo yiɗi joom suudu mum jooɗo e galle walla omo yiɗi joom galle mum jooɗo e galle walla omo añi joom suudu mum o taaro walla ni ne yiɗiri joom suudu mum o wona joomum wonira noon ko gonɗon nooɓa hande dagani en sabi wood koyngal ngal dari ɗen en jiiɗa soɓɓitarede on jiiɗa tatarade dontene ɗum weeɓani inchallah kono aɗa waɗa hen ko laaɓi cattiraɗo kayitaji yaade caggal leydi walla artude nder leydi eyyi alhamdulillah kayitaji ɗi kam ko yimɓe gollatno ko hen hande ene gandira ɗum noon tan ɗum gollirte ha hande ɗum wona kadi ko neɗɗo ina yara ko neɗɗo ina looto koye gollal ngal gandanɗani koye rawhanma rewnete rewne e hoodere ma ko cattaranaɗa ko banggal neɗɗo noon hademi darante neɗɗo pour heɓa kayitaji mum mami dar beeli so heeɓi kayitaji ɗi ma naftorde walla naftortade neɗɗo heeɓi kayitaji wawa naftarade ɗum wawa artude wawa yaade wawa liggade wadde ɗum ɗo ɗum darete firtu jeeya wawi en ɗum laɓɓinan ƴeewen o beeli nafoore makko nani hen beeli arsiki makko nani hen ƴeewen legganade ɗum te inchallahu taala ɗum kam yimɓe jii ɗum jiiti ɗum inchallahu taala gasnirten ko gorago ina tampini renndo ngo e alhamdulillah goragu e ko gollannoɗen ko hen ha hande woni leɗɗe men ɗe ɗeni gimmore en
e bangal nigériaɓe to en jiiɗa rewtude hen woni hawsaɓe to no yiyata neɗɗo mo gandanɗa ne dañi 90 duuɓi tawa boni reeni goragu muɗum ha joni lekki ki ɗum wona lekki ɓoli lekki ki wonko jattete hen ha para jomum fuɗɗoki hutorade yimɓe jaari leɗɗe ha ɓe tampi lekki ɓolki wawa ñawdude goragu wonata lekki ɓolki lekki ɓoli wawa ñawdude goragu woto yimɓe tampin sa yari lekki ɓoli aɗa wawi rendude e joom suudu ma hande janggo so yawti ɗon gasa kono lekki ɗum wona ɓolum wonko waddate hen te sekkere omo yimɓe jogui hen koko laabi tos kala mo gandanɗani noon ka jibbitinaɗo hen amma ñagane Allah kono mi wawa ɗum safrude kono kala garɗo ko wona ɗum inchallahu taala ene safro so Allah jaaɓi ceerno Sarif Dia a waynoto kono a wi yimɓe sono golla hay goto andata kono so deƴƴima andi gullanoɗo e gullokintanoɗo sirlu ceerno Sarif Dia mbaynoɗa eyyi alhamdulillah woni mi rewtat e dande he isastabakati dumoy ala hududin tabayyana man baka wa mimman tabaka fof en so ndendi ene gullide sono deƴƴe andate gullatnoɗo kamo gullokintonoɗo oɗo saaha noon yimɓe fof gulladi ɗum taki neɗɗo herse wiide komi ceerno min miɗa herse wiide komi ceerno te somi welama wi mi wona ceerno miɗen jogui meccaji goɗɗi minen miɗen ndema miɗen jeeya miɗen gayna Allah noon hiire amen e ɗum woni meccal amen amin ɗum mbaɗa ko laaɓi miɗen jogui ɓesguji min ƴettata safara minen ɗum ñammina ɓesguji amen neniraɓe amen kadi enen guuri min ƴettata safara amin ɓe ñammina neniraɓe amen wadde kala ɗo mbuuɗo amen immoto rek min jiɗata ko ɗum wona ko laaɓi ɗum wona ko teeyi ɗum taki mi meeɗa yomnade neɗɗo mi meeɗa yomnade neɗɗo so are am so waɗi sadakeji muɗum yo laar hakke ɗo doole makko jarata wara ɗum e haaji muɗum tawa ko jaltinta koko teeyi ɓernde ma woni ko gandanɗani koko labti Allah wi ko nder alquran wa aklu bi amwali nnasi bi gayri tibi nafsin jaram wadde caggal ɗum ko yettere Allah eyyi kamo wiide neɗɗo yo ndar ko o nawrata ɗum ko yeeso jomum waɗa ɗum alhamdu awwalu dawana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah en jetti ceerno Sarif Dia gonnoɗo e lappol patam lamiwol e nder leydi Afrique o yeehi nder Afrique toon to Maroc wuro tokoro makko Cheikh Tidiane kono o yeehi ha toon to Mali e Mauritanie e Côte d'Ivoire kono kadini e Gabon e Burkina Faso e Guinée ɗum noon en jarnimo no feewi sababude wonde golle makko joɗɗe teskede wonde nunɗal makko e moƴƴere makko ɗum noon en jettimo tongode makko wonande an jirɗo jokkodirde e makko e fannuji kala ko mbatta ko 77 104 33 33 malla mbaɗa 78 016 22 22 en jettat noon ñotowo men ngana biteɗo Aissatou Dia ceɗɗo bewɗo gonɗo toon to marché Aslem Grand Yoff Mbaye Babacar Couture moƴƴo nene Fati Saloum e moƴƴo baba Sambo moƴƴo gañaɗa Boubou Abdoul ɗon ɗo Grand Yoff marché ɗo en jettimo min jarnimo no fewi kanko ñowdaɗen toon to caggal to ko Serigne Mansour malla mbiya Thiatwal ina tawtora Ali Fall ko ɗo tongotoɗen ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
mbaɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam